Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiide won tan yo Allah waɗanen jaam haytanen oɗo rafi mbawen ruttitade e activité ji meɗen ɗum noon goto foof salminama inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal kono kadi yuppo e aduna foof ɗum noon no subaka foof banimon debbo Aissata Ndiaye wonde bon gorko Amadou Moussane bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye mbani mba debbo pullo a salmitama kadi subaki e ñaganama Allah moƴƴere kono haadam salminde bandiraɓe tan ko namdal joguimi holno gurɗa korka e corona eyi aɗa andi korka e corona tawde Amadou en gowtino nattude gila 19 yonani natta e nder galleji ko sotte ko fo soode hay so tawi ina metti seeɗa noon jonde nde ne muusi surtout ñamde jamma ha gayna jooɗo ne muusi joni gurɗa ɗum ko noon tan en gala choix tawde sa yaltima taw bowal joguiɓe looci mum joguiɓe liifuji lammuɗi joguiɓe looci donc heddade nder galle ko heddade nder galle tan ko ɗum cuɓiɗa par rapport e yaade ben ko ɗum tan ɗum cuɓimi yandade e nder salle walla hakkude galle walla dow terrasse gasi ande ka yiiti systéme o ɗum noon bandiraɓe ma ñembo e maɓe matawɓe gaña yaltude pour liifuji ɗi ñalluɗo hoorde kam ha tampa ñalawma o kadi jamma fe liifuji ɗum noon ɗum dal hay goto suɓaki ɗum hay goto suɓaki ɗum noon a salmitama no feewi no mbiɗen ni calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kam e caggal leydi Sénégal eɗen jettaɓe no feewi e noɓe cuɓiri en huccidde e kala subaka noon kadi enen e cuɓiriɗen no wayno huccidde mabɓe kala subaka ñaganaɗeɓe Allah moƴƴere ko noon kadi ɓe ñagono en Allah moƴƴere nde moƴƴere nde huftidinde dendagal windere nde wadde mbinɓe tan bisimilla mabɓe e roɓiɗo jayde jeewo subaka noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ne wayno ko limore nde ganduɗa nde hande ha joni ne jokki ne wayno jortade ɗo e leydi men Sénégal kono kadi won gueɗe ganduɗa ɗe hande teskama e nder leydi ndi tene kadi ɗe potano wonde ɗum saabi noon jayde ɗi kewɗi hande pini dawi moni kala noon ɗo manam ɗo tuuri tan ko ɗon tigui remirte noon tigui Amadou jayde quotidien udditodama ko noon tigui jayde wi ko sifa kamen gonka o mboros covid 19 ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha hande wona tigui koye fièvre toon to fan manam tan toon de wona tigui koye pawgal mawgal jayde ne sifo wonde nde ƴogi noon koye seedantago ɓe ganduɗa ɓe ko safroɓe wonɓe toon hayso tawi konngudi mabɓe e jañani manam jañaka tigui e hello arwanigo e nde jayde quotidien le quotidien ene tawe e hello ɗiɗi ha hello joyyi firti ko konngudi mabɓe kono kadi e sifa gonka o rafi kala ina tawe toon to e nder ndeɗo jayde witende quotidien le quotidien jayde libération nden ɗon jayde wi ko ñawɓe ɗiɗo oɗo mboros coronavirus kañumen de ne wayno jooɗi manam leeli tigui ina mbaɗa audio ji ɗi ganduɗa ɗi ina nelda yimɓe munen ina jedda wonde oɗo rafi coronavirus o wodani jayde nde wi noon ene wayno ko hunde hawnide kono ɓe mbaɗi ko toɓɓe tati jowaɗe firti ko haala kanan jokkiti nder ɗum ɗon de ko ko manam ko Sénégal naaɓe no jayde nde wiri kono kadi nde arti ko ganduɗa ko woni toon to Sédhiou mo ganduɗa ko mo sellano woni tan keɓɗo e on ɗon mboros hollitam ni wonde o raaɓi ko tolni e nogas e joyo tawi ko bani adama tawi hen jeetato ko sukaɓe yaroɓe e duuɓi ɗiɗi ha duuɓi sappo e goho o wi wiide makko noon kanko tigui wonde o wati o wi wonde kanko de ina wayno ko ne wayno tan ko daɓaro eno yiiɗi wiide saabu ɗon ne kadi ko toɓɓe tati ene wayno jowa e ko yewteɗin ɗon konngudi kono ɗum ko kadi hollitama ni wonde jande ne sifo holoɗo debbo mo duuɓi nogas e joyyi tawi ko gummide toon to Guinée ko guinénajo o rewi toon to Welingara o fawama junggo tawama wondi e covid 19 to Touba hollitama wonde kay won neɗɗo goto mo ganduɗa ko gondunoɗo e mboros coronavirus manam gonduɗo hen nde o andina noon ko ɗon tigui o dogi kono tan caggal muɗum o arti o nayi hoore makko toon to centre traitement gonɗo toon hollitama ni wonde oɗon saaha leydi men Sénégal yewti limore ko tolni e temedde joyo mbo sellani l'observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias wi ko o pandémie covid 19 hollitama ni wonde oɗo saaha hande jayde ne arte oɗo ka mo ganduɗa ko ka communautaire toon to Sédhiou kanko de o raaɓi ko tolni e nogas e joyo neɗɗo kono de kam yo bandiraɓe pam ko diplômé manam tan toon to Arabie Saoudite e wiide makko noon walla e wiide jayde ne wayno ko tufaɗo manam tan ko logginoɗo toon to debbo makko ɗimmo toon to Louga ɗum ɗon noon ne wayno tawi ko
jikku lembilaɓe kono kam mi toñani en tout cas kono ɗum ko jayde arti o état d'urgence gonaɗo kono kadi jayde wi tan o saaha ɓuuri hen kay hulanede ko ɓe almuɓe ganduɗa kala saaha ina jaaha tawi ɓornaki masque coɗaki ndentaki ɗum ɗon noon yiyama toon to ka mo ganduɗa o kay ko kan baɗaɗo confinement toon to Déni Birandaw hollitama ni wonde ɓe ngala masque kono kadi ɓe despektani ko wiyete distanciation sociale. jayde Le Soleil jayde nden ɗon ne wayno arti koko yewti ko e ndema leydi men Sénégal gam tigui ne wayno fabade ɗum oɗo saaha hani e secteur numérique ɗum ɗon noon tawi ni ko on boros jogori ha joni tampinde liggotoɓe hen ɓe saabi noon jayde wi ko der ari tigui gam ha joni fabadeɓe tawi noon ardi koye jeenayyi piccal 7 milliards e koppareje meɗen CFA e nder hen noon hollitama wonde ko tolni e temedde ha joni ujunnaje nogas tonnes tawi noon ko yewti ko ha joni e basalle kam e pomme de terre hollitama ni wonde ina hulana jogori kay ko ñolde toon to dande maayo Niayes woni la vallée du fleuve de Niayes. Vox Populi adi nden ɗon jayde ne wayno article ko yewti ko e ko waɗa ko fawa joni ko gam kay ha joni huccidde o mboros covid 19 Sénégal noon no jayde wiri o saaha nana tigui e ngori gam ha joni ngori ɗi ganduɗa ɗi goni ko e mabbude no jayde wiri ɗum ɗon noon holitama ni wonde ko 517 mbo sellani ɗum ko limore hanki tawi noon e ko tolni e temedde jeetato e nogas e tati guila tan nde rafi o naati ɗo hollitama ni wonde kay ko Sénégal oɗo saaha hande nokkuji ɗi jaɓɓortono ñawɓe koko kay ɓitti e oɗo saaha ɗum ɗon noon wuuro manam leydi ndi joguino tan ko 500 tawi ko lelde woni dadɗude ganduɗa ɗi oɗo saaha hande yimɓeɓe ina mbawnoɓe cellani ɓe ene mbawi hen lelade ɗum ɗon noon koye darode lewru avril kono kadi jayde arti ko ganduɗa ko woni limore hanki nde ko tolni e temedde jeetato e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi test mbaɗaɗo ko capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ka woni ko arti en kalin hen hanki jayde enquête loski nden ɗon ari ko e guddiɗgol ko yewti ko e école aji ɗo e leydi men Sénégal jayde wi noon oɗo saaha hande ko konngudi ganduɗa ɗi nananoma wonde kay won signature ministre wayno signino wi wonde ko oɗo nayi lewru mai darton ɗon ɗum maɗum uddete kono tan ɗum ɗon gonɗani saabi noon oɗo saaha hande kanko jagorɗo o porti plainte fewde e ɓen waɗɓe e ɗen ɗon gueɗe kantoriɗe kono kadi haɗata omo yewtide ɓe ganduɗa ɓe ko syndicat ji toon to banggue élémentaire et moyen secondaire o beele kay ɓe mbawa joni o dirtinde guddiɗgol ɗi école aji ñande nayyi lewru fandu darade biteɗo Abdou Fati mo ganduɗa ko CELSA toon tigui gollata kañumne kadi holliti wonde école Sénégal kay ina soomi ko tolni e million ngaji 3 piccal 5 tawi ko élève ɗum ɗon noon tawi ko e nder hono temedere ujunere tawi ko jangguinowo ɗum saabi noon e wiide makko so udditama tawi alda e peeje ina wayno ha joni ko bomba mo ganduɗa o ina jogori wadde éclaté jayde las nden ɗon jayde ne wayno arti koye photo mo ganduɗa ko jagorɗo tambide kala ko fati e banggue ɓamtare dowri o wiyete ko Mansour Faye photo ko ganduɗa go hande ko darɗi luggiɗi ɗum noon ko yidde wi tan omo ɗamini commune aji ɗi ganduɗa ɗi hande ne kiddi e nder leydi Sénégal ma kay ndew e felo ɗi ganduɗa ɗi ko puɗɗiɗi joni o ina wayno feccede e to banggue kaɗo guura e to banggue laaɓal hani e gueɗe baɗe noon ɗum ɗon noon o érima kay walla ɓe ganduɗa ɓe ko sous préfet ɗi érima kay ne ganduɗa ko woni liste ɗe winditte beele kay ande yimɓeɓe fotɓe heɓɓe no poti kono ɗum ko noon jayde wi ko peccugol ka guura fewde e ɓesguji ɗi Mansour Faye oɗo saaha kay yidde muɗum tan ko yo gueɗɗe kala ndew e lawol jayde coftal ɓalli star ko ɗon tigui uddata roɓino men jayde jeewoɗo subaka hande eɗen gandi guila hanki Edouard Philippe mo ganduɗa ko hoore jagorɗo mbo leydi France habri wonde uddi championnat Ligue 1 française saabi noon jayde hande yilli ko Sénégal naɓe ganduɗa ina kay goni e yoga e position ngaji omo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye Mbaye Niang Edouard Mendy e hono Moussa Konaté jayde noon ina arta hol sifa o ndewi noon ko Idrissa Gana Gueye ne wayno beele tan ma won champion toon to Paris Saint-Germain manam ƴettodin kuberi Niang e Mendy woni Mbaye Niang Edouard Mendy kañumen beele ma mbaw wadde qualifié e Ligue européenne des champions e hitande fande Moussa Konaté beele kañumen ma juppoye toon to Ligue 1 kañum équipe muɗum Ligue 2 jafoɗon kañum équipe muɗum biteɗo Amiens Habib Diallo beele kañumen kam ma ha joni mbaw waɗede sauvé tawi noon koto banggue Metz ɓe keddo tigui e championnat Ligue 1 ko wona ɗum ko jayde arti Christophe Sagna mo ganduɗa ko goto e baroteɗo leydi men Sénégal wonnoɗo ɓurnoɗo wadde gueɗe mantiniɗe tawi noon ko star moɓe no dirigia woni Jean d'Arc de Dakar ko noon kadi e sélection kippu guendijo wonno koye duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ha duuɓi capanɗe jeetati woni des années 70 ha 80 ɗum ɗon noon yimɓe hewɓe garti wi wonde kay ko kanko tigui ɓurnoɗo wonde star e nder leydi men Sénégal e ɗin ɗon duuɓi ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko uddi roɓiɗo men jayde je usubaka noon tigui Amadou ko jayde
nde coftal balle uddi Robindou Diandeli meɗen udditen eɓɓore wonde woni banggal feedi vert walla gueɗe rendo puɗɗore ɗen tan e ko ganduɗa ko kañum woni laygol rafioɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon hande ko tolni e temedde jeetati test uji waɗama ene tawa hen noon capanɗe jeenayo ɓe ganda ene jogui oɗo rafi covid 19 ɗum noon ene jeeya hen capanɗe joyo e goho ɓe ganda ine anda holi dabɓe ɗumen kono e jeetato ɓe ganduɗa dañi rafi o te anda ko hoto o ƴetti ɗum ɗum noon jeegomo ɓe ko Thiès goto wo ko Patte d'Oie goto ko Touba koni yaari hande noon sappo e jeenayo celli ha kooti galleji mumen guila rafi o fuɗɗi ha joni noon temedde jeetati e capanɗe jeetati e ɗiɗi ƴewtinda dañɓe rafi o ina jeeya hen noon temedde tati e sappo e joyo ɓe ganda celli ha kooti koreji mumen e jeenayo wasɓe hen pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi dow joni noon ko tolni temedde jeeyo e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi gone safaro Amadou te so tawi leydi ndi hande joguino tan ko temedde joyyi place yeehi ha fawi hande ko tolni capanɗe joyo e jeeɗiɗo hande nana fuɗɗa uddude koyen eyyi ko noon eɗen ndi wonko ganduɗa ko ene wayno laɓɓintaki ha laaɓa ceer ko yewti ha joni limorde ganduɗa jaaje ɗi gaari hen hande woni temedde joyyi place mo ganduɗa o kañum jogono e daroɗo lewru avril eɗen gandi laamu ngu ɗanaki en tout cas hunde nde ɓeeɗo ñande foof déjà tawata ko disposition ngaji manam wonko ƴetta pour ha joni par ce que nana ɓeydo te kadi aussi nana jogori heɓtade en alay saago tawata ko peeje ƴettama saabu eɗen gandi ko ɓoyani ko centre uji kewɗi ganduɗa ɗi hande ne tawe nder leydi ndi ɓeydanama manam ɗi cembinama kono kadi nokkuji ɗi jaccinama disposition ngaji mawɗi ƴettama hen pour lelde ɓe ganduɗa ɓe ko rafaɓe e oɗo boros kadi Aissata woto bandiraɓe kadi jejjit coronavirus nanɗo kono woto jejjit aussi safaruji goɗɗi nanɗo ñawboɓe ñawuji goɗɗi nanɗo eɗen gandi ɗum ɗum ene jibini caɗele mawɗe ene gasama en garo hen e saahaji goɗɗi kono noon en tout cas hande o kam mbiɗa haltanani e orantene mbimi ɗo kam e duuɓi garoji ene wayno état o kam kala ko ligguiɗo ene wayno kam liggonto ko secteur de santé eɗen gandi kadi banggue cellal balli sifa ono wano nden te eɗen gandi laamuji meɗen nden so gaari jomum mbaɗata concentré ko Dakar maade goudron ngaji immeuble uji aéroport uji e gueɗe mbaɗe noon donc jejjita secteur santé te eɗen gandi ko ɗum ɗon adi saabu ko cellal woni foof donc noon eɗen ɗo kam mbiɗa sikka ko yeeru mawɗo e oɗo rafi coronavirus so tawi en jalti hen laamu ngu ɓuuro wadde tigui concentré manam ɓuura ligganade ko yetti ko e to banggue cellal ngal saabu hande o so wiyama Sénégal jogui ko temedde joyyi lelde e fuɗɗode lewru avril e darorde muɗum ko hunde ganduɗa nde fotano wonde leydi ni bandino Sénégal noon tigui Amadou kono hande ayi oɗo rafi yaltini hande caɗele kewɗe e banggal ko wayno safare ko wayno sa ƴeewi hande leydi bandino France a ƴeewi hande ko wayno États-Unis hande Amadou dañi caɗele saabu systéme santé moɓe no yaari ni ko ɗum woni probléme o saabu toon so tawi tan ala ɗum ko ganduɗa ko kañum woni kañum no wiyete kadi mi yejjiti no inde nde wiyete so tawi a dañani oɗon kayit wadde hoorema yette assurance maladie sa jogaki assurance maladie a safrotako hande nde ɗum ɗo ari nde woni ko ganduɗa muuse dow mabɓe fiima e dow mabɓe muusi saka noon Amadou e Afrique hande ganduɗa yete sene maahe ko wayno hôpitaux ji e ko way noon hayne wawi mahede ni kono équipement ji poɗɗi waɗede hen ndi mbattake hen no hannirta ni saabu hande rafi o ayi kala mo ganduɗa dañi ha tampi watte ko évacué Fann te hande sinno hôpitaux ji fo pewdonoma walla darnanoma no foti darorede ni hande ma wat caɗele ganduɗa ma usto ɗum noon ma findin hewɓe saabu ko wayni so ari ko pour hollude walla addude yeeru gam tan goto fo anda holi banggue mo ɓuuri loskude hande walla nuskude so janggo ari wawa daranade gardon banggal ha ko wayni so ari walla yo Allah dandu enen so ari kono ko woni foof ko ma parane guilay law Amadou ma taw rafiji baɗ ni so parananoma hande ma wot ko ganduɗa yete ma mus ma wonno wayani no wayani effectivement Aissata ko noon aɗa andi hirande ne wayno ñamate ko jamma kono fewjete aussi ko ñalawma donc noon hono ɗi rafiji kala état ne fuɗɗumi heblunade kono enen malheureusement ɗo e Afrique sa daari tumɗen tan ko ɓuuri labde ko walla ko ɓuuri ko feñde to banggue campagne électorale eɗen gandi waɗoɓe hono ƴemoɓe lefol laamu ɓe kañumen so tawi gaara yimɓeɓe ɓe kalata koko yimɓe jiiɗi ko ene saaɗi to jiita président walla candidat mo ganduɗa o ina daari ina haala ina waɗa dessiné manam ina lelna peeje to banggue so tawi mi suɓama ma waɗɗo centre de santé walla ma waɗɗo hôpital walla ma waɗɗo
wadɗo ha sabanagamo to banggue safara walla mami tekkin safara walla safroɓe ɗum ne saɗi to jiita ɗum hande e nder dunde Afrique ha tengti ɗo e leydi Sénégal jomumen haalata ko mami tekkin ndema mami tekkin awo mami tekkin gaynaka mami walloyi sukaɓe e golle e gueɗe mbaɗe ɗon te ala so tawi yimɓe cellani ɗum ɗo foof wa amnade wadde yonti vraiment laamu wongu ɗo ngu e laamu aroyo foof yoɓe battu hakkille no fewi e secteur to ganduɗa woni banggue cellal balli tekkine sowdire fodde laaɓe ɗiɗi ha wawa dublude secteur ji gonɗi ɗo ɗi saabu eɗen gandi gurdam ɗam wawa yatan to banggue secteur privé walla secteur mo ganduɗa ko to banggue hono gollorɗe golloje to banggue curke e gueɗe mbaɗe noon cellal ngal ko kañum woni foof vraiment so tawi ɗum ɗon ɗum tekkinaka e leydi rafiji jawɗi rabɗe jawɗi folɗe ɗi so gaari ɗum ɗon ko ɗum mala figue e leydi te ɗum ɗon ko ɗum woni ko rentre alay saago noon tigui Amadou ma rente surtout cellal ko cellal woni neɗɗo hande so cellal leydi woodi no darori tan walla no fewdira ma gonki yimɓeɓe ɓuura welde saabu sa ƴeewi hande ko e Afrique hewɓe Amadou so dafama ɓe jahata ko France safroyade ɓe paye Espagne ɓe paye Italie hay so tawi ni ko safrata ɗumen ko ne wawi wonde e nder leydi mumen kono noon mbatta préféré saaha ko yaltude leydi ndi gam e miijomoɓe walla e sikkamoɓe ko toon safara o ɓuuri moƴƴude kono hande noon ko wiyete ko fayuji ɗi sikki o fo iwi ɗon déjà par ce que ɗo hayso neɗɗo ñawi pour nawe toon déjà amnata ko par ce que sababu ne keeri ko gudda coronavirus nan toon gueɗe mbaɗi noon waddane goɗon ɗum waɗi wiide oɗo rafi déjà ene omo wawi hokkude yeeru neɗɗo bawɗo famde e jiɗɗo famde gurnam to banggue cellal ɓalli leydi mum e diwan mum effectivement Amadou ko ɗum ɗon tigui wadde ko ɗo min kaɗan tawane roɓɓi haadema arde tan jafoɗa doka kam seeɗa c'est vrai min taɗi ɓenni ko wadde souhaité joyeux anniversaire ko joyeux anniversaire noon ɗeɓɗo waɗde particulier seeɗa ko groupe mo ganduɗa kañum mawninimi kañum hokkimi vraiment hande kala ko mbawmi ɗo dañde e nder jaydiyankagu woni groupe biteɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe hande dañi duuɓi 5 ko on ɗon groupe hono darna e gardugol Sar Abdoulaye Sarr gorko mo ndulumaji dembe e funeɓe no kemi wiidemo kala e saaha yaadude e grand ji meɗen ko wayno Mouhamadou Al Ghali Ba e bandiraɓe rewɓe Binta Sow en e wonɓe diniral ngal foof en tout cas guila hanki ha joni ndeysan ɓene hen nde tawno ko groupe mo ganduɗa Aissata kala ganduɗomo déjà ene andi sifa groupe o kala ganduɗomi kadi aussi ne andi gonka groupe o ene gonirnomi hen e foof ha hande ko hen gonɗen ɗum no eɗen mbiyaɓe tan joyeux anniversaire ko groupe mo ganduɗa o ma ene gasa ma en garto hen kono noon baɗɗo gueɗe mantiniɗe mo ganduɗa vraiment mi suwa yid taw hono sifa gollal moɓe mbaɗi to banggue développement to banggue jangde to banggue ɓamtare e gueɗe mbaɗe noon wadde eɗen mbiyaɓe tan gurdam juɗɗam kamɓe groupe o e dendagal wonɓe groupe o noon tigui tawde ko an dariɗo an daraniɗo groupe o an namnotomi holko groupe o holliti hande e darde muɗum guila fuɗɗi ha joni machallah mboɗo waɗi mieux placé pour haalde ɗum groupe o ne jibini fedde witende fedde heblo sukaɓe Afrique déjà haali hoore muɗum ko sukaɓe ganduɗa ɓe hande ene jiiya ene keeɓa caɗele ladde nde mbawa heblede woni ko wiyete hono to banggue hono sukaɓe ndumbe ene loowe jangde to banggue alqouranil karim to banggue ɗemgal tubankore to banggue métier déjà siége o woni ko toon to Kidira koye maadi wona kono kadi ko ɗo woni kono ene hen Mali ene hen Mauritanie ene hen toon to hono troisiéme leydi ndi kadi ko hol toon en tout cas Gambie voilà wondude e ɗo e Sénégal ko ɓiɓɓe leydi ndi wonɓe nder ɗen leyɗele kono kadi wonɓe caggal leydi kañumen jaltini koppareji munen ene wayno gardini biteɗo ceerno Habous Diallo mo ganduɗa ko toon to Kidira kam woni imam juma Kidira wadde eɗen gandi vraiment ko groupe mo ganduɗa o ɗum ɗon tan woni ko haalto ko kono min personnellement formation o foof presque kamɓe mbaɗi to banggue journalisme inchallah on groupe ne seere woni groupe aji ko ñaganade mon tan yo Allah nawru yesso ya barke nelaɗo Allah joɗɗon ha oɗon mbaɗa feete ko ɓuuri duuɓi 5 tawa onon foof oɗon tawa ɗum noon wonno komin gaddanno mon e ruɓindu jaydeli moɗon weltare tan min dañno huccidde e moɗon ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaam e kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa an Ndeye Fatou Massaly heɗanene banggal caméra o Allah jarama on jarama ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi